weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoye worgo mayila gambi baafata dinguiraya fallema kon waktu yoni ha to ñoro kame masina ha to jombuko ene jeeya e gardidi kabaruuji men dentala landaji lundo hanki mbaɗi jonde mumen moɓodiri inniri catala mumen yeewi askan wi gam faddade hoorejo leydi sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e naya to leydi mauritanie jagorɗo mo cellal ɓalli erima oɗo saaha beele dañina gurdam moƴƴam e nder leydi mauritanie goto kala artay golle mum ha no yiɗiri ke alay saago yimɓeɓe kala mbaksino to leydi mali wonande gardiɗo ko fati banggue hôpital mo hay wiyama teɓ caggal nde tuuma ko fati e banggue mbuñari e nder équipement mo oɗon hôpital to leydi guine Conakry Alpha Condé hesɗitini wonande jokkodiral hakkude leydi mum kam e leydi kattara kabaruuji men manaw en ha toon to Côte d'Ivoire kame Burkina Faso ha to Ghana kame RD Congo to Nigéria ha to Namibi kame Afghanistan ha to Nouvelle-Zélande musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Ɓataake jam gondaɗo Mariama Sy to kay hayɗi Mahamoudou Sy to tohomaji Kumbela Saydou Ndiaye ko nene mum duttiɗo oustaz Abdourahmani Sy ko mawnum duttiɗo to ndulmaji funeɓe Rugiyatou Ousmane Ba ko joom suudu mum duttiɗo to ndulmaji funeɓe Ramata Ousmane Ba to Sinthiou Bamamɓe Ahmadou Ifra Ba to Ɓokki Diawe Harouna Ousmane Ba to Oyema Gabo Lamine Ba guiɗo pulaar to Oyema Gabo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendangala bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna keyniɓe hen banggue ɓiyiɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Abdullaahi Sy yalti aduna toon to ɓoki jawi wira alhamisa hanki o toon to ndulmaji funeɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique gardugol ceerno Habous Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamal janno kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yittinɗo hen ɓatake o ko keyni ko biteɗo Harouna Ousmane Ba taweteɗo to Oyema Gabo Maître Adama Balde wittiyanke yirliyanke marifina tawamum ha timmi Maître Adama Balde kewɗo andinde ɓiɓɓe fulɓe kala saaha neɗɗo kala ɗo woni yo wonde fina tawamum yurnito ko mawɓe mum joguino beele kadi wawa ñaƴirde ɗum e nder yonta muɗum Maître Adama Balde caggal nde waɗi jillu muɗum toon to Goudiri ha toon to Tambacounda yeehi ha toon to Kolda e nder fuladu e hoore mum nokku ɗo jibina ɗo andi wa anda Maître Adama Balde en andina dendagal bandiraɓe fulɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo hen saha hannde o arti ha toon to Mbakke ɗo wonno gam andinde yimɓeɓe o artiri leɗɗe kese jaaduɗe e jamanu Maître Adama Balde ene tawi to Mbakke legal bitegal Mbakke Demu kala noon jiɗɗo hebde hen ma en dokkira tonggode Maître Adama Balde Maître Adama Balde kala jiɗɗo ɓayde inde mum woɗɗoya jokkodire Maître Adama Balde joguiɗo caɗele dewgal caɗele kayitaji jiɗɗo ɓayde jiɗɗo ɓandu mum laaɓa ko fate banggue dañala
jogiiɗo dawrugol politique kala hen ko jiɗɗa jokkondire maître Adama Balde noon tonggodi mum ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 so tawi noon ko numéro bureau makko mbatta ko 33 976 12 00 mbadden danɗo faade maître Adama Balde yilliyanke wittiyanke marɗo fina tawamuma. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wune. Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala. Ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala. Ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede e kala nokku e kala leydi jomum woni. Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 rafini yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hoɗi. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗe insisté wona salade yo mbaɗe insisté tan ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande Ganndal mbadden dando faade makko. Keɗtode pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo baare tati siilto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruuji men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no mbirunoɗen gardidi kabaruuji men kikiɗe hanki o sanga 16h ha fenma 17h 18h warande landaji lundo kewɗi hen kene fotto wonde nogas e goo landa moɓodiri toon to VDN ngam jogade kuccam wonde neɗɗo goto konngol gotol ngam yidde fandare mumen ko faddade hoorejo leydi Sénégal ko fatte banggue sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi taw ko sumgoji mairie ji kam hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayyi ko fatte banggue sumgoji taw koko fati e banggue sumgoji présidentiel ɗum woni fandare mabɓe ɓe
hinniri noon ngal ɗon moɓodiral ko yeewi askana wi accite wonande accite ɓesguji leydi ndi ɗum woni konnguɗi maɓɓe ɗiɓe dondiri oɗo saaha mo gonɗen ko yidde ɓe wonde neɗɗo goto kono kadi won e landaji goɗɗi ɗi jadane maɓɓe dañi ñingde wonande ngal ɗon dentala landaji lundo bangal dani bettema won dentala jogoro ngala yaade taw ala caɗele waɗata kareli kam e dukoli kala kono kadi ɓe kuccodiri koye dental mangal no fewi saabu ɓe kuccodiri koye benno mbokko yakar kañumne ko landaji kewɗi denduɗi goni ɗon guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha oɗo saaha mo gonɗen ene moɓodiri ene jaada e hoorejo leydi Sénégal ha joni keddoɗen koye Sénégal gartaten koye ɓeɗo henna sukaɓe Sénégal naɓe juukiɓe toon to Maroc kamɓe kala soɓe ndendi maɓe gon 75 suka Sénégal najo juukiɓe toon to Dakhla ne tawe nder Maroc ɗum noon ko caggal ñande 2 août ɗum ko caggal ñande 24 lewru juillet nde ɓe koccino laana maɓɓe taw ko laana ndiyam ɗon ɗo Ndar koɗon tigui ɓe giwno gam yidde yaadeɓe toon to Espagne ñande 4 lewru majiro hen du ko nden ɓe nanggano toon to maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc guila nden noon aɓe mbaɗano e galle nden ka e kisal kono ɗo saaha laamu ngu yaltiniɓe oɗona galle ɓe ngala koɓe ñaami ni koɓe jaari ala kala ɗo ɓe payi ne waɗi hen sukaɓe kam e rewɓe sowiɓe e wiide mawɗo maɓɓe biyeteɗo monsieur Samba o holliti won hen kam kaaɓi kocci lawol naati e ceene gam yidde yaɓande toon to Mauritanie artude e Sénégal woni tan yano mawnoyde arti ene towa ɗum woni ɗanngal ngal rewani lawola Idrissa Seck kam woni gardiɗo conseil économique social ɗiɗo hen dumunaji kala yimɓe hewɓe teskinoma gam majjudemo wasdemo feñje ni konnguli makko ni kanko e hoore makko no hollitama subaka hannde o wonno ko toon to France o arti e nder leydi Sénégal o fuɗɗiti golle makko ñalawma hannde o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall woni e nder liste bismaɓe toon to galle danejo mo Washington taw kadi bismotomo toon ko hoorejo leydi Amérique woni Joe Biden ɗum noon waɗata ko 9 ha 10 lewru décembre ko fate banggue disodiral haala gam ɓamtare hakkude Amérique kam yoga e leyɗele ɗeɓe jiiɗi bismade toona so tawi en garti ko fate banggue Cellal ɓalli jagorɗo mo leydi Sénégal kalfinaɗo Cellal ɓalli no wowi wadde kala subaka so huccidde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros coronavirus holɗo yarata e leydi Sénégal teskama oɗo saaha mo gonɗen raaɓo ñaw coronavirus kam e ñawo ene ɓeydi ustade no fewi e nder leydi Sénégal no wiiri jayno nde 2,4 e 49 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani en jogui oɗo hen boros ko 70 e neɗɗo yimɓe joyo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw 69 ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen kene wona 322 keeɓi cellal mumen 32 neɗɗo oɗo sahane tampima ballite e fofandu yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen oɗo hen debbo kanko e joom galle makko ngol woni lawol ɗimmol omo ara e nder Dakar o wiyete ko Alexia Konaté kanko e joom galle makko biteɗo Ismaïla Konté kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbiyama teɓɓe beddama e kaso ɗo e Dakar jeeyi sababu ɓe jeeya ko toon to Côte d'Ivoire jeeyi sababu noon ko nde wari ɗo nde wo luwi ko toon to Almadi immeuble goto mo yoɓa kala ñalawma 2020 kono kadi ko docteur mo ala kayitaji cafrawo rewɓe ko wayno mawninde dote rewɓe kono ne kadi e junnude kine kam e fompude enɗi jomumen ha daro ɗum woni gollal makko kono kadi kala ñalawma kala kiliyan hen saaha ene yoɓa 84 ujunere won hen ne jaaha 70 ujunere won hen kadi ko ujunnaje 10 won hen ko ujunnaje 20 won hen ko 30 ujunere so tawi ko yiɗɓe fooje ɓe o jogui ko kafe ɗe o waɗata e pikkiraji gam nannude e jomumen ɗum ne kadi ko ujunnaje 5 mbuɗu kono ɗum ko caggal nde o ɓownini dote debbo goto rewi ɗum ha yalti hen aduna jeeyi sababu oɗo saha o wiyama teɓa teni kadi o alda e yamirore wadde ɗum e nder leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu oɗo saha omo tawe e cuuɗi
Saly niɓɓiɗi Dakar de trafic ko fate banggue droka jagganoɓe lewru août mayduɗo hen ɗo capantati lewru août mayduɗo hen ɗo ɓe darima hanke yeeso suudu ñawore caggal nde tawa e mabɓe capantati jeeɗiɗi korwel lahasa taw woni hen ko huuɗo bon koko woni a ndiaye kame a keɓe kala ɗiɗo kala taƴanama duuɓi ɗiɗi e kasso jiyata nangue accident musɗo baɗɗo kikiɗe hanki o taw kadi ganduɗa ko tatto ɗiɗo mbasi hen pittali men taw ko lawol Thiès ɗum noon ko oto goto mo hinde PZ to 406 kam tigui nattodiri e camion goto ha waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men yimɓe tatto gañim hen gañanɗe musde no fewi ne tawe e hôpital taweteɗo ɗon ɗo Thiès sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie Cellal ɓalli holliti ujunnaje ɗiɗo e temedde nayo e sappo e jeenayi neɗɗo woni ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen ñaw coronavirus ta oɗo ñaw coronavirus hen ujunere e temedde jeegomo e capanɗe jeenayo e jeegomo mbaɗa ko test jawɗo temedde jeeɗiɗo e nogas e tatto mbaɗa ko test luggo no fewi mo mbiyata PCR tawa ne jogui oɗo hen ñawa ko temedere e capanɗe nayo e nayo neɗɗo temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e ɗiɗo keeɓi cellal mumen yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen jagorɗo mo leydi Mauritanie Cellal ɓalli holliti hanki haalande muɗum beele keɓen gurdam moƴƴam woni kala yahay haaji mum ya ngara guila e ɗanle mum ha e faggudu développement leydi Mauritanie kala sellata so wona ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓuuren hewde jaɓa ŋeesade woni jaɓa vaccinade gam haɓade oɗo hen ñaw coronavirus ɗon wo eri wonande ɓen safroɓe kame gollima kala ne mbawata vaccine de tuggama tan duuɓi sappo e jeetati ha fayanma ɗo haaɗi kala batu disnodirala ko fate banggue ko fate banggue couvre feu hakkude mabɓe hakkude ɓen safroɓe kame gardiɗo directeur ko gardi directeur régional de la sécurité jonde mabɓe yurnitade ko fate banggue couvre feu wonande ɓen safroɓe ha tente hinde ɓen witeɓe infirmier en kame sage femme uji e so tawi kay woni e kam e wondi e ɓen yeeyoɓe pharmacie taw ko leɗɗe keñorade hono hunde waɗata ɗum noon waɗi kaldigal ma peeji mum daña hen jagorɗo nde mo Cellal ɓalli leydi Mauritanie holliti yidde mum oɗo hen saaha ko vaccine de kene foto wonde kala temedere yimɓe nogas ko ɓuuri yawde ɗeɗe hen balɗe wo erima ha tente wilayuji tati Nouakchott Nouadhibou nde ɓurata wawde vaccine nde tawno ko ɗon raaɓo ɓurata hewde kono holliti kene foto wonde pelle jonɗe no fewi ndendini kene wona temedde jeegomo neɗɗo taw ko pelle ɗe gona pelle laamuyankode leydi Mauritanie beele kadi ɗo tan e balɗe sappo vaccine de yimɓe yonɓe no fewi e nder jokli leydi Mauritanie kala joni toon to Mauritanie kedderen jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude leyɗele woni o wuldu Cheikh Ahmed Ismail wuldu Cheikh Ahmed jokkodiri e nando mum mo leydi Iran woni Housseynou Amir Abdallah kam woni jagorɗo hakkude leyɗele toɗɗaɗo keso o duwanima on nde jogorto jaam e kisal kono kadi nde golle hakkude Mauritanie kam ene wondi e Iran nde jokkata ko fate banggue nandiral kam yoga e toɓɓe ɗe ɓe gowno gollodirde e kala saaha to Mauritanie kedana joni e saharaɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinade kotki leydi Mauritanie jertini ɓiɓɓe leydi ndi ha tente finoɓe to Nouakchott haɗama jeygol leydi kame codgol kala ha tente e nokkuji ɗi cuwa taw taƴede ko wayno yeyde toon terrain ngaji parcelle ne sodde taw alda e yamirore al akhbar le syndicat wonande artiste en kame aruji woni Mohammed Abdel Wahab al Jeylani wo holliti beela makko no fewi wonande caggal nde batu jagorɗe waɗi wonande kaɓen gouvernement ɓe kolliti maɓe darnu prix taw koye inde mawɗo leydi ndi ko fati e banggue wonande kame artiste ɓe ɓe leydi Mauritanie kala wo holliti ko hunde nde ɓe panno gila e duuɓi e kittale accident musto baɗɗo hanki kikiɗe lawol Nouadhibou ko oto goto personnel kam tigui natodiri e camion goto cersunoɗo kaaƴe ko famdi kala yimɓe tatto mbasi en pittani waɗi hen gañiɓe ene tawe to suudu safara tawitendu toon to Nouadhibou sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena le conseil de sécurité
Nations Unies ɓe eurima laamu leydi Mali woni laamu sabbundu transition nde wawata gonɗude ko fati e banggue happu transition ko lebbi 17 nde timmata nde ɓe jahata a sumgoji hayso tawi woni oɗo saaha dawrugol leydi Mali ene waɗi jiyande certude no fewi ko fati banggue tambiɓe woni tambiɓe diineji leydi Mali yiddeɓe oɗo saaha ko laamu joɗi ngunde wawata joɗade ha diwa oɗo saaha joni taw jaam duumiɗo fuɗɗima artude kono kadi ɓen dawriyankoɓe yiddeɓe ko wonande happu dottaɗo yo wooda sumgoji mbaɗe hoorejo leydi toɗɗe taw ko hoorejo leydi mo ɓiɓɓe leydi ndi kala toɗɗi ɗum jeeyi sababu yontere ndeɗo henna wonande kanko on hoorejo jagoɗo leydi Mali kam yoga e landaji lundo joddinoma gam yewtidde ko fate banggue laamu sabbundu kono haɗo ala taw ko gasi e nandire mabɓe kala jagorɗe ñawoje kame fodde neɗɗo woni Mamadou Kassungue waɗi jillu mum kikiɗe hanki o toon to pôle économique tambiɓe ko fate banggue hadde yimɓeɓe borjinde jeeyi laamu ƴewtade dossier ji wonande ɓen tuumaɓe ko fate banggue dirtinde ngaaluji e laamuji jawtuɗiɗi kala tawama dossier ɗi ene jaara yeeso pôle économique fawi junguma biteɗo Modibo Timba noon kam woni gardiɗo ko fate banggue conseil de cercle de Kaya taw kadi ganduɗa ko docteur Modibo Timba ɗum noon wa nanguira ko dirtinde million ngaji jonɗi no fewi taw ɗum faano koye ñantude hôpital mo haayi haɗo ɗo gonɗen ala taw ko yiya hen haydara tene haaliss o yiyaka o waali jamma makko gadiɗo to kaso caggal 29 août lewru maydoro hen ndo worɓe joguitiɓe armeji mbaɗino sabotage ɗum ko pont gonɗo pont biyeteɗo Soggo pont Soggo ha ganduɗa yaade nde newaki ñalawma hanki o kadi ɓe bonni pont mo yawankanda ne tawe lawol hakkunde lawol RN 15 hakkunde Sévaré kam e lawol fade to Bandiagara oɗo saha yahata ko hay seeɗa teno ko ɗon tan woni e lawol ɓenno wola ɗum noon e kala saha ɗo ene muusa ɓiɓɓe leydi ndi kala ko ɗon worɓe joguitiɓe armeji e kala saha kewi memde ngam wonande musnude yoga e ɓerɗe sen giwi toon to Guinée sen giwi toon to Mali jafuɗon paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé caggal nde arti toon to Turquie kikiɗe hanki o huccodiri e nando makko to banggue téléphone wonande emiramo Qatar hakkude mabɓe ɗiɗo caggal siftinde on yillinoma leydi Guinée hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi wonande hesɗitinde sifande kam e cehilagal oɗo saha e waytade ko fate banggue caɗele duumiɗe e nder Guinée ha tente oɗo ñaw coronavirus gam hesɗitinde cehilagal hakkude leyɗele ɗeɗon ɗiɗi kala gartaten koko fate banggue ɓeɗo herna sukaɓe ɗiɗo hakkude gorko e debbo moni kala ma janggu hen gurdam aduna tawno ko actualité kanko noon o wiyete ko ceerno Sadou Ba yarata koye duuɓi 29 hakkude makko e ƴamƴamo makko biteɗo Khadijatou Diallo ɓe gondi kene wona duuɓi 6 aɓe ƴamodiri kanko ceerno Sada Ba o noon wa arino e nder leydi Sénégal Dakar gam yilade buuɗi seeɗa ko caggal muɗum noon suka debbo foti ɓandu mum ɓoldu neldimo fotal ngal nden o fini o yi ngal ɗon photo yala o wi holko jeeyi sababu neldam o wi ko goɗɗal mboɗo yewnuma tan ɗum ko konngudi makko kono ɗo saha omo tawe e juuɗe police kanko ceerno Sada Ba o ɗum ko caggal nde o nanga o ñaguima police omo yiiɗi huccodirde e jaydiyankoɓe gam haalde kankone holko jeeyi sababu ha o waɗi ko ɗum jeeyi sababu nde o arti o tawi suka debbo ne wayli no fewi ne natte gurdam aduna kesama o felliti noon rumtade ɗum jinnaɓe on ne namdo holko jeeyi sababu e rumti ƴamƴamo makko o neldi ɓeena photo yalla ɓolal ngal on neldunoma o wi ɗum ɗo hen jeeyi sababu suka debbo on addinimo kayitol laamu holko jeeyi sababu omo nelda photo yal mum ɓolal ngal ala ɓandu jinnaɓe muɗum ɗum jeeyi sababu ɗo saha omo tawe e kaso hayso yeehi toon o haaldi ko dani hen ɗum wanno o wi nden fotoyal ngal to omo wonno toon hitande ujunnaji ɗe 16 kono ɗo saha omo faadi ñawore makko to Côte d'Ivoire beele Côte d'Ivoire yiita pétrole laaɓɗo ceer kam e gaz laaɓɗo ceer moɓe kolliri guila heccanki ɓe jiiti ɗum e nder maaje mabɓe ɓe gardi ɗum ko gollorgal italien tawetegal e nder leydi ndi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 ɓe kolliti ɓe deppisima hen kene fota wonde milliard uji 3
taw koye koppreje dollar ngam yiitude wonande oɗo henna gaz kam e oɗo henna pétrole hannde gonɗo e haalede e nder leydi Côte d'Ivoire kala to Burkina Faso jeegomo yiilotoɓe kanŋe kañumen naate gasɗe ɓitti toon donki fofde ha maayi toon waɗi jeeɗiɗo gañiɓe hen kamɓe ɓen maaɓe ɓe mbawi yaltinede jeeɗiɗo ɓe nawama to hôpital ɓurɗo ɓattade nokku o ko toon ɓe goni e safrade ɗo saha mo gonen kono asoɓe kanŋe heddiɓe kolliti metti mumen jeeyi sababu ɗeɗon gueɗe kala ko gollorgal biyetengal bisa gold ɓe dañi duppude toon otoji jonɗi no feewi haade dadiɓe garde heeda hakkude mabɓe to Gana seppo mango waɗi hanki nokku biyeteɗo Elubo noon ene woni tawe keerol hakkude leydi Ghana kam e leydi Côte d'Ivoire ngam yiddeɓe ko keerol hakkude Ghana kam e Côte d'Ivoire nde wawata udditede beele kamɓene ɓe mbawa fofde kenal lakkitare ko fate banggue faggudu diwan mabɓe siftinode nder ɗeɗo hen yontere seppoji baɗe noon mbaɗino toon to Togo hakkude Ghana kam e Togo finoɓe e nder Ghana e koye mumen taw woɗɗani keerol Togo kañumen ne ceppino yiddeɓe ko yo keerol ngol uddite to RD Congo wuuro wiyetego Ofaya lawol national numéro 4 faade Kamanda tonne kadi ko rebelle en me EFDB ADF rebelle kamɓe tigi duppi toon otoji jonɗi no feewi ɓe joɓima toon pittali yimɓe jeegoma taw ko ɓuuri hewde hen ko sukkaɓe to Nigéria Mohamed Buhari riwi jagorɗe mum ɗiɗi e wiide porte parole gouvernement o woni Femi Adesina o holliti woni biyeteɗo Mohamed Sabo jagorɗo kalfinaɗo ndema ittama e golle muɗum ene wondi e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue kuɓɓam énergie woni Sale Maman ɓe ɗiɗo guittama e golleji mumen toon to Nigéria keɗana joni worɓe joguitiɓe armeji kañumen bifti ken wona capanɗe jeeɗiɗi e tati élève taw ko janggoɓe toon to état mo Zamfara e nder wuuro wiyetego Maroduna ko toon ɓe bifta hawɗo saaha mo goɗen ɓen sukaɓe biftaɓe andaka taw ha ɗo holtoɓe nawa to nannibi gouvernement o rokkiri délai nduɗo hen lewru septembre ɗo e mayru ya taw kala gonɗo e leydi ndi taw ne jogui armé guila e fetel ha e Kalashnikov fetel bawɗo wonde kala kame kuure kala nde artirta toon to police ko ɓuuri yawde e yaccade wonangol gotan nani bi ne waɗa ɗeɗon gueɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ɓe erinoma kala joguiɗo armé ji mbaɗi noon taw alda e yamirore ni kayita yo artir so tawi artirani so dale ɗe timmi gueɗe goɗɗe koko pawete e jomumen toon to Afghanistan rewɓe hewɓe ceppi to nokku biyeɗo hirata rewɓe hewɓe ceppi toon ñalawma hannde o eradeɓe wonande laamu taliba nde ɗoftoto haqqe debbo kamɓe kala aɓe paadi gouvernement kesso poɗɗo yaltude ɗo tan e jamma beele ene taw debbo ne hen walla ala beete haqqe debbo yo gollo ma feeñ hen walla feeñata sifande adine nde Afghanistan aɓe ciifi wonande leydi Sina koko heddoto e nder Afghanistan kamɓe mahatoto leydi ndi ɗum woni ko taliba en jiiɗi ko wona ɗum ko to banggue boowal laaɗi diwoje ngal Kabul oɗo saaha totta ɗum ko Qatar kono kadi Turki heedani hen caggal ha joni toon to keddoɗen caggal Afrique wonande toon to Nouvelle-Zélande toonne kadi subaka hannde o ko gorko goto naati e supermarché goto ne jogui laaɓi gaañi yimɓe jeegom haade police ittude fittanduma ko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima alaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo meɗen haali Abouba.